Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Kuɗɗira inde hannanu mi yettace niɗo subhanu. Mi noddi inde mallanu mi eli rabbi dayanu. Imantugo Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Kai ta dubun salatanka ga wanda ka baiwa sirrinka, shine tsantsan masoyanka, wanda ka baiwa sunanka manzon Allah Rasulullah. Misilmi na do e aloɓe mi tokki na do sahaboɓe, kaza waliyaɓe shehuɓe e tokkuɓe maɓɓe yakiɓe suɓaɓe to Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Mi indi gasu barhamu Abul Ishaqu barhamu, to makko wasilde ilhamu o woni mayo ɗanɗamu do nattiri Shehu Tijani. Isidi mi jitike yasoma hawtu e jungo mananga, mi hewto tunko kagammi minni mo kollata jaɓumi itannuɗo Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Mi hinni Shehu ma nasara e gorko cuɓaɗo jom fikira, mi yetti kawo an sukiyan Allah yo ɓewɗan bawɗe amin ngam sabu Tijani. Misilminanima ardujo lilaɗo cuɓaɗo horejo, cuɓaɗo caɗaɗo ɗayɓujo, ɗiɗaɗo mo Allah horejo. Mi ɗonni mi jitike yeso ma kode to mi fuɗɗa ilukima, ide ma kanjum mi ɓewɗayam. Nde hota nande an giɗe am, nde hota ñamɗe an jarɗe am, nde hota hakkillo kandi am, funtanayam haaje an giɗo am. Ide maɗa ko bo jurakima no dangan sabu Tijani. Komi ko Allah waddani em e duniya ɗo nane kiri en, imani ko Allah ɓurnani em, mo ñalla hakkillo kam woni em e deyide Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. E ɗo moy yande sare nanam ita jaɓo wiide he muñanam, isakko ɗum wiide kay haranam, idokka kowa hakke mo ya kay Shehu Tijani. Dewtere Allah janguyigo de nippi jemmana fuyigo, itinna to wayɓe gantokego, taɓatto ɓe habde faɓe kego ɓe boɗɗine Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Mi wuusi Allah lamiɗo jeniɗo tahiɗo dumiɗo, o waɗayam neɗɗo nimiɗo, tabiɗo e mojilismiɗo he lawol Shehu Tijani. Mi molake Allah jom bawɗe, tawaɗam neɗɗo jom gayɗe, hisnam golle fuɗayɗe, irenam jikke fuɗayɗe, ilurrude Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Tawaɗam neɗɗo jom mero mo yetta Allah jawjawɗo, e o buduluɗo derero, e mawnitiniɗo kefero mo welda Shehu Tijani. Tawaɗam neɗɗo gaygaylo e jommi mandanam lamulo, e tawaɗam neɗɗo bajbajlo mo yiɗana yimɓe cecelo, mo anda Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Tawaɗam neɗɗo fenfenɗo mo woda hoore dardarɗo, tawaɗam neɗɗo boyboyɗo mo yetta Allah jawjawɗo, mo yiɗana Shehu Tijani. Tawaɗam neɗɗo tayniɗo wulajiji gawniɗo, mo nder himɓeji jasaɗo, e tunnuɗo ɓandu dujiɗo, mo yi'ata Shehu Tijani. Bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani. Gaɗayam neɗɗo cahiɗo e joom hakkille moyniɗo, e joom yurmede cirhiɗo, e joom ranare cirhiɗo, e gonduɗo Shehu Tijani. Gaɗayam duke imanu mo moƴƴe
mo golle isano amin jabama ustazu ayala tito subhanu etono do Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani gaɗayam naɗakol Allah mi yerdo ɓuɗuɗa fato Allah mi joɗo dow dewal Allah mi dumo dow dewal Allah he barkimo Shehu Tijani gaɗayam naɗa kisnaɗo mo dofi Allah kemniɗo mo nder jama'ar giniɗo mo jumlaɗo a ujabaɗo keɓaɗo to Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani gaɗayam naɗa diskaɗo mo seeda fullo fakaɗo e tawaɗam neɗɗo tencaɗo o nder yimɓeji jasaɗo ɓe jumla mo Shehu Tijani gaɗayam naɗa jom famo coniɗo e shani barhamo aya Allahu gan Ahmad e baba Ummu Kulsumo e jaddumo Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani gaɗayam naɗa jom andal nafowal golle yortegal gaɗayam naɗa jom beldal e joddi kaɓe nder gondal amin gan Shehu Tijani mi noddi jalla ya mawɗo aya anja Ibrahimu gaɗayam neɗɗo jom himma mi firta Qur'ana mi tima mi yemmina Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi eli Allah an yafan zunuba am heƴi yerdan Rasulallahi de cetam e hawtugo juɗɗo fu bandam e sabbumo Shehu Tijani idewtere amre go bawɗe de naata e yamudo muyt mi ettane golle am boɗɗe de jilta e golle am dayɗe mi jororo Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi jaajo cuuɗi aljanna mi weera mi timmino dina mi holle huru em ina amin gan sabu yasina o tannuɗo Shehu Tijani mi moɓo jannatul ma'awa mo rabbul sirri wan najwa mi hawti baba kam heɓuwa e moggal julɓe Allah siwa tayiɗo e Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi dumo ɗo sayiɗako mi silminoyito alako mi laɓɓitane makamako mi joɗo ɗo e faydako e jam'umo Shehu Tijani mi yetti Allah jom ni'ima mi silminoyi hedo Ahmad e moggal Allah en uzama kaza e sahabo en kurama he jundumo Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi waddi ɗo e ahiɓe ɓe nder Qur'ana jangoɓe ɓe nder karfeje wonnoɓe ɓe hejjitotoɓe hiroɓe e nodduɓe Shehu Tijani mi silmina ɗo waliyaɓe mi ruɗɗita ɗo e shehuɓe mi ɓewɗita ɗo e modiɓɓe ɓe sunnankoɓe sahiɓe ɓe haybuɓe Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi hawti julɓe fulaɓɓe ɓe goda sirkulannaɓe ɓe battane loɓe wonnoɓe newiɓe laɓiɓe newniɓe jokolɓe ɓe Shehu Tijani mi indi inde dullaɓe he mojjuɓe wonɓe dow laaɓi ɓe janguɓe dursifa laaɓi ɓe bangini gonga fajaɓi ɓe yemmini Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani mi indi jumla jama'are soniɓe fayda bel hoore ɓe gardi yimɓe faydare Rasulallahi ɗe horam ɓadiɗo e Shehu Tijani mi ewno bandiraɓe nana mi goyno sonne faɓe fina mi janga mi tuggito mi fina mi yusɓi yimre gam mi sona manore de Shehu Tijani bandiraɓe fulɓenange joge jogengiɗo Allah Tijani seni waɗo amade ayma e naɗu wi'ede koye dañuma hawgo ɓe kala ɗum wonoma de yimɓe ƴamima koye sonoma mi sunoto Shehu Tijani
Deni aja mama moy woni mo bi a ustadu kam woni mo wala foko sili moy woni mo dehina rabuna sona mo heza wiya Shehu Tijani bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani musammi habi ilhamu mu'inullahi ikramu walil abiyati nizamu bima adil admin amili jaddi Shehu Tijani mi eli ala jabanego ko jusku mi fu e yafego to go fu mi fu e hisnego jahannama hite ulbago amin gam sabu Tijani bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani bihamdillahi itmamu bi shukrillahi inzamu bi aunillahi ikramu bi ni'mi zati inzamu wa nuri Shehu Tijani Na'am ya kada dunyaru duwoda komi der mayru du accai komi der mayru no hani mi fenda dunyaru ko yawtidi Shehu Tijani bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani alaya wayake duniya walaysa laha siwa nafiya walam tuturik bi hajaniya fa awwala li wali duniya bizati Shehu Tijani Hello daddy mi der yimre jima de fajindi je hemre to Allah yo hisno en hemre yo maula watu en hemre arande de Shehu Tijani bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani waqaftuna min an-nazmi bihamdillahi zil kadami ma al ibda'i wal karami wa husnil auni bil alami bi zati Shehu Tijani Hamidu zati nizamu alal ibda'i wal khatami salatullahi zi salami alal mursuli lil karami muhafidu Shehu Tijani bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani suna na ko za ku jiya ku ce so dangi za ku iya yaron auta ne ku jiya mai ado da ma'aiki ne da tsantsar rasulullah bandiraɓe fulɓe nange joge jogengiɗo Allah Tijani